musidɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare on calminama e jonde men meftande kabaruji coftal ɓalli hande ko sappo e jeetati sappo ɓuuri hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi haade men jaɓɓade musidɗo men Tidiane Niang jeeyeten ko toon to Fouta e Kumbaru championnat fondu 2025 caggal dawal gadanal joni ko dawal quart de final yaɓana pottitde ko ni cifori dimanche janggo so Allah tawni en hawre sappo e jeenayi lewru ndu FC Yakar hiwdirte génération foot ñande altine nogas lewru ndu ASC Biro hiwdirte e ASC Mor Ndiaye ñande talata nogas e goo lewru ndu ko FC Zal hiwdirte e FC 4 kilo ñande alarba nogas ɗiɗi lewru ndu ko nden quart de final o jofata hiwdirte ko ASC Ilibo e Jeune Talent ciftinen pottitde foof pettete koto terrain collège mo Wuro Fondo Ñangel jomrogere coftal ɓalli bisimilla ma jam hira mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare gadorɗen yencudi potal championnat mo leydi Mauritanie super D1 kihiɗa hande deuxiéme journée to stade Cheikh Boydi kippu ASC Pompier kañum heeɓi polgue yesso kippu Keydi FC loggi ɗiɗi e loggol gotol loggi ASC Pompier waya duɗɗum ko biteɗo El Hassan Mahmoud 9 minutes e 54 minutes loggol Keydi FC waya duɗɗum ko biteɗo Mamadou 63e minute teskamo ngal ɗo potal hono keblo kippu ASC Pompier heeɓi carton rouge e ngal ɗo potal championnat mo leydi Mauritanie super D1 ñalawma janggo so woni 16h30 GMT to stade Cheikh Boydi e Nouakchott King ma hiwdire kippu ASC Zaydane Mo Atar Ligue des champions africain ñalawma janggo dawal ɗimal woni deuxiéme tour FC Nouadhibou ma hiwdire kippu stade malien potal ngal jowata koto stade municipal mo Nouadhibou so woni 19h GMT hono arbitre international mauritanien biteɗo Yassine Samassa kanko jogori arbitre hono potital coupe du monde rewɓe sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo e jeeɗiɗi jogorɗo yuɓɓine to leydi Maroc hakkunde kippu France e kippu Samoa tournoi basket international ma yuɓɓinɗo e lamorgo leydi Mauritanie nogas e nayyi nogas e jeegom octobre to ancien maison de jeune ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott super coupe CAF ñalawma hande kippu FC Pyramide kañum nayi oɗo super coupe caggal polgu mabɓe yesso ASC Barkane taw ko loggol gotol e ndiga hono kippu Sénégal sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo e jeeɗiɗi woni I17 tournoi IFA juɓɓinno to leydi Mali hande wonno jaabi hatirdi kippu Sénégal nowi oɗo tournoi caggal polgu mabɓe yesso kippu Mali taw ko loggi ɗiɗi e ndiga coupe du monde sukaɓe yaroɓe duuɓi nogas potel kihiɗe hande 3e place kippu Colombie kañum heeɓi polgue yesso kippu France taw ko loggol gotol e ndiga ñalawma janggo grande finale so woni 19h GMT Maroc ma hiwdire kippu Argentine jencudi championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hande Arsenal kañum yehe nder terre Fulham fi ɗum loggol gotol e ndiga Crystal Palace kañum hiwdirno kippu Bournemouth kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki 3 partout Manchester City kañum heeɓi fartange yesso kippu Everton taw ko loggi ɗiɗi e ndiga Chelsea kañum yehe nder terre Nottingham Forest fi ɗum loggi tati e ndiga ñalawma janggo so woni 13h GMT Tottenham ma hiwdire kippu Aston Villa 15h30 GMT Liverpool ma jaɓɓo kippu Manchester United championnat mo leydi Espagne pottitte ñalawma hande Atlético Madrid kañum heeɓi polgue yesso kippu Osasuna taw ko loggol gotol e ndiga Villarreal kañum hiwdirno e kippu Betis Séville potel ngal wawi gasir ko ɗekki do partout FC Barcelone kañum heeɓi polgue yesso kippu Girone taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol kippu Mallorca kañum yehe nder terre Séville fi ɗum loggi tati e loggol gotol ñalawma janggo so woni 19h GMT Getafe ma hiwdire kippu Real Madrid Serie A italien pottitte ñalawma hande Inter do Milan kañum yehe nder terre AS Rome fi ɗum loggol gotol e ndiga Torino kañum heeɓi polgue yesso kippu Napoli taw ko loggol gotol e ndiga ñalawma janggo so woni 18h45 GMT Milan AC ma hiwdire kippu Fiorentina 16h GMT Lazio ma hiwdire kippu Atalanta championnat mo leydi Allemagne pottitte ñalawma hande Bayern Dominique kañum heeɓi polgue yesso kippu Dortmund taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol Wolfsburg kañum hiwdirno kippu Stuttgart ko Stuttgart so wawi heɓde polgu loggi tati e ndiga
championnat mo leydi France Ligue 1 pottitte ñalawma hande Olympique de Marseille kañum woni kippu Le Havre ha diggi loggi jeegom e loggi ɗiɗi kippu Angers kañum heewidirno e kippu AS Monaco pottel ngal wawi gasir ko ɗeke on partout. Nice kañum heeɓi polgue yesso kippu Olympique Lyonnais taw ko loggi tete loggi ɗiɗi ñalawma janggo so woni 15h15 GMT kippu Toulouse ma heewidir kippu Metz 15h15 GMT Rennes ma jabbo kippu Auxerre so woni 13h GMT Lens ma heewidir kippu Paris FC pottal saket championnat mo leydi France so woni 18h45 GMT Nantes ma jabbo kippu Lille kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof ñang baalo golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Wol Sare ko nde meftande kabaru coftal ɓalli min jogan noon jamma hande oga banggue ko musidɗo moon Foutanke Diaw yo Allah waɗan en jaam.